ko fuɗɗorade inde Allah jurumdero jurmotoɗo jettoje godani Allah joom binde jurumdero jurmotoɗo ko an tan min ndewata ko an tan min ballikinto ya handu min e laawol poccingol laawol ɓen ɓe dakmitiɗa tawi gona tikkanaɓe teɓe gona majjuɓe bandiraɓe julɓe conférence o en keeɓi hen ko heewi e gandal o addani men ɗo aya ya ayuha alladina amanu bada audu billahi min alcheitan arrajim in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fatasbahu ala ma fa'altum nadimin ɗum ɗo gayni conférence o fof ha laaɓi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o wi ballighu anni walaw bi aya ko kanko yamiri yo kabaru yokkite ko ummi e makko ko selli ko yo haale o wi haddithu anni faman kadhaba alayya falyatabawwa maqadahu fi nnar haddithu anni man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa en ari kadi faqad tabawwa maqadahu fi nnar yo kabaru tottire o kadi o wi haddithu ala bani israila yimɓe yoɓe tottir kabaruji kono kabaruji tottirteɗi ɗi yoɗi gon celluɗi so nelaɗo wi kala gadduɗo kalɗo e muɗum fenade foof ma joɗorde mum wango e dow jahannama firti kabaru koko hulɓini nelaɗo salah sallam wi aleykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri yimɓe yo kaal goonga ngande jaydiyankoɓe onon gonɗon ko hakkude fenade e goonga imma on kaali fenade walla on eggini goonga wadde noon soɗon eggine goonga ndentoɗen kadi kettoɗen ko jaydiyanke o tindini meɗen ko neɗɗo so tawi omo rokkira kabaru yo reeno kabaru ko posone tawde nelaɗo salah alih sallam o wi ko kala mo ene haala e makko yo haal goonga holto fen ɗum ene waɗɗi kala dow julɗo gonɗinɗo Allah ngati konngol e ɗemgal e haala ko ɗum woni ko moƴƴinta rendo ɗum woni ko moƴƴinta galle ɗum woni ko moƴƴinta suddidiɓe hakkude men e koye mumen ko ɗum kadi woni ko fusata rendo gando goto e nder gereknaɓe e jamanuji ɓennuɗe o meeɗi wiide yo yimɓe ɓe gaddanmo miijo e peeje ɓurɗe wawde yuɓɓinde rendo e fewnude rendo moɓe cikkanno ko ɓurɗo ɗayde e rendo ngo e leñol ngol ne yahane moggina e beddaji ɓe jaaha gaddo e peeje mumen ndendina fini ñalawma goto o addi ɗemgal o waɗi tasa ha heewi ɗemde taƴade tan o addi ñalawma goɗɗo waɗi kadi yimɓeɓe lamɗo o yimɓe fof gari ɓe gaddi peeje mumen lamɗo o wiima an yimɓe gadda peeje moƴƴe juɓɓinirɗe laamu am ngu an ala ko gaddanta kam so wona ɗemɗe taƴade o deƴƴi o haalani o wi wadde jeehe pewji e peeje ɓurɗe bonɗe ɗe ne pusa laamu mi anda ko mbeɗe renoro laamu am ngu o yeehi kadi kanko moɓe cikkatno ko ɓurɗo ɗayde o yeehi o taƴi ɗemɗe ha heewi kadi o addi o waɗe cengelal laamɗo o wimo an nde wiya ko moƴƴinta laamu e rendo ko gadduɗa ko ɗemɗe nde wiya ko bonnata ko gadduɗa ko ɗemɗe ko so jababu o wi kala ko laamɗo ko ene doga ko ene moolo yo dogo ɗemgal woni haala wadde noon ndenoɗen aleykum bi sidqi fa inna sidqa yahdi ilal birri wa huma fil janna iyakum wal kadib fa inna al kadib yahdi ilal fujur nelaɗo salah sallam o wimen yen kaal goonga payen e goonga ko kañum hokkata men moƴƴere e yo kañum koye gueɗe nannoje aljanna jeeya fenade ko daddata ko cagarte ko gueɗe ɓurɗe bonde e rendo jeeya Allah jarama nde wonno pengal ngal ko guila 1993 wonno ha joni mo sikki woni duuɓi capantati so fawaɗi ne woni ɗon kam yawma fof ne waɗa ko wayni kadi ha joni ene continue e wadde pottite baɗe ni ɗum noon bandiraɓe ponɗon ko yettede on jettama no fewi eɗen mbawi yettude hen Samfatoy Ka Yaguba Diallo nde wonno eɗen gondi e pelle goɗɗe Abou an noon yeehi ko adi fof ko yettude kala bandiraɗo garɗo ɗo henna rewɓe e worɓe ngal ɗo timmal yimɓe fof ne beltana hen kadi e yettude hellifaɓe wonɓe ɗo ɓe worɓe e rewɓe yettude musidɗo meɗen Hamet Amadou Ly ñaganɗen mo Allah yo Allah jundu gurdam makko sellina doole ɗe nde wonno eɗen gandi kala ɗo conférence ene waɗe hande o
ko Hamet Amadou Ly noddere omo yarliti omo moƴƴi omo fewna omo weeli haala omo wawi haalde ɗum noon yalla sellin doole ɗe Hamet Amadou Ly so wonata noon kam hannde a betti kam min cikkano ceerno Alassane Bari haalata ɗo noon bandiraɓe haadi gadio salmini on e inde sage du Bossé walla hellifaɓe Bossé ari ɗo noon ko Moussa Ba haadi gadio e Abou an no mbiɗen nanni sam fato ko hen dia Yaqouba Diallo ko hen dia bandiraɓe sehilaɓe Oumar Dore komi Allah jarama on jarama min beltanima on en jetti pengal Mamadou Alassane Ba baɗo gueɗe badɗe fayide kala hitande e ndeɗo yewtere nde ganduɗa ko musidɗo men Hamet Amadou Ly heewi wadde ndeɗo yewtere eɗen jettamo no feewi e darde makko eɗen jetta mawɗo men Mamadou Alassane Ba e wondi mum eɗen jetta kadi ɓe garduɗen fedde lewlewal communication ceerno Zacharia Sow ceerno Abou Sy ceerno Bachir e wondude e fedde godal eɗen mbawi wiide e fedde godal foof nanɗo vice président Kawsal ceerno professeur Nalla Kane Baydi Ndiaye Bachir Kebe en kamɓe foof ɓe jarama Amadou Tidiane Silla en e ko adi foof ko yettude Hamet e ndeɗo yewtere wonde fayida ko fati e jaydeji ko fati e kabaruji hawnaki professeur Nalla ma haalanen wiyete ko kabar walla kibar ene cikki mataw hawnaki taw ko ɗemgal arab e ɗum wade foof haademi nadde seeɗa e Hamet haali ko garten ɗo professeur haali ɗo docteur malla même professeur ni sibu ko gaynaka ko bindi ko gueɗe kewɗe o rendini eɗen jarnamo Gabon Abou Gabon Samba Gabon e wat feere gabboɗa a jarama mais gueɗe moon mbaɗe fayide eyyi ko fate binditagol a haali ɗum ɗon kalanmi seeɗa ko janggo so Allah jaaɓi fuɗɗoto haala 14 juin so Allah jaaɓi eyyi ɗon kalami ɗon seeɗa tan ko ñandene enen foof en dilli leñol ngol dilli leydi ndi dilli eyyi kono won caɗele poɗɗen réglude ko adi ɗum en paye binditagol en jii waɓe no Hamet en enen fof en mbaɗi hen jewte humpidde yimɓeɓe kono en ñiŋi ɓe ganduɗa hen woni men député ji men woni men ministre uji men ponnoɓe walla ni enen e jeeynankoɓe foof rendo ngo fonno humpidde yimɓeɓe guila ɗum arani gueɗel golguel ngel jinmi ko goppen wiide wadde victime wiide ken fiyaɓe ken yabɓaɓe ken ñoƴƴaɓe eɗen deeƴi guila probléme o ɓe jeehi e yimɓe jeehi to direction alphabétis ANDS statistique recensement guilne yimɓe en deeƴi ay en deeƴi joni ma jooɗo woɗo ƴettiɗen kadi pilñotoɗen donc e yiyandam en potani wonde tan dawaɗi jaafono konngol ngo eɗen gofa sen gofama tan goftoɗen donc il faut daroɗen guilay galleji men no ceerno Bachir haalirni jangguinen ɗemgal ɗemɗe men kaalen ɗemɗe men binden ɗemɗe men mais il faut jogoɗen proposition mo joguima jogoɗen enen foof président Mamadou Alassane Ba jogoɗen ko wiyete hayso fédération des fédérations walla kawtal walla dental taw ko pelle ɗe sibu ñanden en jii probléme o nde waɗi nde won yaaɓe toon yeehi toon ko fari yaade étudiant ji ɗi mbate ɗum yoni mbate ɓe timmi nelede e leñol ngol donc il faut pewnitoɗen taw saaha fof eɗen mbaɗa proposé gueɗe taw wona fadde tan ha mbaɗen attaqué donc mbaɗen proposé fedde taw ko dendagal pelle ɗe enen jiidodira kala saaha sen mbaɗa taw eɗen jogui hunde ɗe poɗɗen haalde walla ko jiɗɗen haajuji men faade laamu famminde rendoji men taw wiyaɓe hakke pelle sappo nan o jii hanki o jii F24 ko ma on temedere felle on jii pelle mbaɗi noon mbaɗno pourquoi enenne en mbawa rendinde pelle men ɗe foof taw kala ko kalden nandiren ganden holno mbaɗirten wooda ɓe nelɗen sibo won yaaɓe so heddi ɓe nelani ɗumen walla ɓe jeehi en pewnitaki en keñima en jeehi erreur aji nden hen te eɗen gandi kadi erreur aji nden hen donc ɗum jinnomi haalde e on fannu mbaɗen proposition taw ko fédération des fédérations kawtal pelle mbaɗen délégué ji ka saaha foof eɗen disnodira ko faade leñol ngol ko heddi ko hen Hamet haali ko faate jaydenkagal o uni ɗum ko fate takkere nde ko fate diffamation haala gotka ko wodani e artude e deftere Allah nde foof nani hen ko mbiye komin mbiyata éthique déontologie woni jikku o neɗɗagal ngal fayida o foof nani hen
e gueɗel gonguel ngel se jii kamɓe awluɓe walla wambaɓe mbiya haalama ala waɗani accident saka waɗe constat donc firti ko haalano waɗa accident donc firti ko a haal ko ganduɗa haal ko mbawɗa haal ko yaada e nundal e ke kadi o jii caɗele kewɗe wona jeyandiyankoɓe probléme uji kewɗi baɗɗi haaluji gewɗi taw penale walla gueɗe baɗi noon waɓen nalla en kalata tan so malayika o jagguima o feeñma o jagguma e jeygol o warma taw o haalta aljanna ne waɗi ɓesnoje belɗe ne waɗi wuluru ayni ne waɗi gueɗe baɗɗe fayida donc ɗum foof koye communication ngaji ɗi ganduɗa gueɗel gonguel en jiiɗe balɗe so lewru ene daro wa lewru maaya baben Ablaye Dia en mi salmini ɗumen goto fof heɗe ene waɗa statut ene haala lewru yama